bien accepte, ça dépend de vous. Non, il n'y a pas besoin de protocole chez nous. Mais il est important de continuer. bandiraɓe jaram ngari haɗo oɗo ndeɗo liɗɗo wonno ko hakkude projet jiɗi ñokolo e dow ballal SOS Sahel kañum ene wonde e aset ɗo e Madiina gunaas voilà kañumen woni sababu oɗo ndeɗo lulde min ballodiri noon e monsieur Watt ko consultant ɗum ɗo fandare ndeɗo cikkumi on keɓidima ɗum wadduno min ɗo henno ko wadde capacité renforcer capacité asifor ɗum ɗo ko balɗe tati wonno kono ɓe son koori wiyete ko animation ne heddi korre mon fof yo noddu goomu wuro mumen famna ɗum ko faami ɗo ko wona expliqué ɗum no asifor tamborte no gérant suɓerte ɗum ɗon fof tikumi ko wonno waɗede ko fof on pamnama ko ɗum wonno fayida on ndeɗon lulde ɗum jokkodiri noon e mairie o Madiina gunaas minen mairie Madiina gunaas min jokkodirta sahaa fof mi waɗi activité ji min mbaddata e maɓɓe taw ko waɗe fannu gouvernance noon woni holno mbatta ha élite ɗi daña mbawka ha renndo ngo daña humpiro e karallagal hawa tampade gueɗe mum ɗum woni bandare amen o saaha eminen ɗo noon e nder diwanuji tati Kédougou Tamba e Kolda sen gari ɗo e nder Kolda goni koye commune aji tati ɗi ko Sinthiane Koundara Linkiring e Sinthiane Koundara Linkiring e Madiina gunaas ɗin tati min goni projet jiguinogol woni ɗo ɗum ɗo oɗo noon ko volet o volet fannu ndiyam ko projet goɗɗo fannu ndiyam ko projet goɗɗo min jokkudi ɗo e Madiina gunaas min jiɗi ɓeydude to aynumadi daha to wuro to min jeehino hamin nawi toon topographe mairie ɗon ndiyam ɗam nawete so Allah yettini ma wat to Linkiring kadi emin toon liggo fare forage no Kalifon onne kadi e gure cati ɗum ɗe fof min mbaɗa hen laabi ndiyam mbaɗa no yimɓeɓe keɓiri ndiyam ɗum woni oɗo projet mo gonɗen ɗo hen ballodiren kala e mon koɗɗo tintin heddiɓe ɗum ɗo ko onon kon seeɗa e fonnoɓe arde ɓe par ce que wuuro wawi wiyede wuuro fof yo arde ɗo hen kono garne joɗon ɗe wuuro mon son keeɓi komi humpino o no wiyete nawde noon wuuro ngo so jettima kadi nawde ha wuuro to kalno joom wuuro en ɓe mbiyon ko ɗum nawno min gartir ko ni wiya ɓe paama no pamirɗa par ce que ɗum enen heewɓe men garat séminaire tan so garti mbaɗa e sagoji men mofta jejjira gueɗe ɗe mon keɓɗo ɓay kutorɗe kala wuuro arnogo ɗo ene min gandi so adi min tukkiɓen kutorɗe nawtora so yettima kadi yo noddu renndo ngo e famminde ɓe ko faami ko wona on dokki konngol no ƴeewon no paamiɗon ɓe wona hade men hade gunnade hokka konngol SOS Sahel après monsieur le maire voilà
gérant haala Non, vous pouvez vous exprimer au nom de tous les gérants. onon renndo ngo kadi ɓeɗe yiɗi kadi miijo moon holno ɓeɗirɗon ɓe jiirɗon ɗumne ha e holno miijo moon hen comme ça min mbawa ɗum walla min guedoro on ɗum dokkon miijo moon après min kuttitoɗa on paami min dokko konngol goto e moon haala e dow inde tawaɓe ɗumne ndi on paami e so ɓenni min guddire o gabal wona ɗum noon ɓurata fewde ɗon noon ɓe ƴewat goto kaalo e inde arɓe ɓe fof goto tati joni on cuɓima goto min dokka ɗum fof Safia. Tawama fof. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko adi fof ko bismade hoɓɓe meɗen ɓe hoɓɓe ɓe ngannduɗa ala fof ko addiɓe sowona arde wallude sagal ɗum ko jarnude monsieur le maire mo ngannduɗa ko kanko jippini en ɗo e nokku o e sagal ɗum kadi ko yettude onon formateur en arde formede ɓuri ɗo ɓuri ceefude gonɗe ɗo ɗe fof nde puɗɗen arde noon e ɓen ɓe ngannduɗa tikka ko kamɓe ngoni sababu oɗo haaju mo ngannduɗa ko haaju mo ɓooyɗen jidde ko haaju kadi mo kato jiɗɗen no feewi mo e woni ONG ASEP ko yaha arta fof ko kamɓe jeehi ngaddoyi hono tigi ñokolo ɓe ngannduɗa ko kañumen tigi mbaɗi jawdi mumen e oɗo formation ɗon jetteten kadi formateur meɗen o sabu kanko ne holli en tigi laabi nderagal o andini en kadi ko neɗɗo ganduɗo ko watta ko e nder ɗum jetto men keeriɗo e ONG ASEP surtout président ONG ASEP hayti directeur makko Alhaji Alfaye Saka Tall o andini en kadi omo jogii gollitiɓe sabu en ndi gollitiɓe makko ɓe darde maɓɓe gila nde puɗɗiɗen ɗo e nder oɗo 72 heures eɓe daari lan hay hunde en mankoraka e nder koɗo ɗum ɗo te pourtant eɗen mbawno arde dartude gandal ngal tan keɓen ngal tan tawa hunde tawaɗen hen wawi wonde goto men fof wotto galle mum yara galle mum arta hoota waɗe moto mum essence hoota haydara ko keɓa ɗum ɗen ko en ɓuri ɗum kono darde maɓɓe nde e nunɗal maɓɓe e hollude ɓe ɓe mbawi golle ɗe ɓe kolli en ɗo ɗum ɗo bon so tawi koko heɓa ɗo ko nafoore nde keɓal ngal en mbawata ɗum tonguinde sabu formateur o andini en holko woni d' abord holko woni nafoore ndiyam e nder rendo sabu o wi en ndiyam hay goto jeeya hunde nde ngannduɗa noon goto jeeya ko enen fof ndendi ndeket ko enen fof poti jogade ɗum on jogogal moƴƴal goto fof wawa yitade hen hoore mum o andini en ɗum o andini en kadi forage nafoore mum no fotiri nde fuɗɗode forage ko laamu ngu e hoore mum jogorino ɗum hoore mum kono ni yeehi ha heewi tawi han kadi laamu ngu natti wawde joganade ɗum aywa population ɓe darni pelle ɗen pelle asifor ko hen jeeya caggal nde ofoore mbi en fuɗɗode nde ɓe jogori ɗum en 1981 on saaha ɓe jaara ko 110 forage hande e 210 forage hande ɓe jaara e 2000 forage e nder 2024 deke keewal ngal ɗo population o jeyama hande e wawde jogitanade hoore mum pour population o jogitano hoore mum noon il faut ɓe gartira ɗum e juuɗe maɓɓe on saaha ko ma darne comité o suɓoyo gérant on gérant takka kadi ko gérant baɗɗo qualifié tawa qualification makko o ko ma waɗe ɗum présenté au niveau de OFOR o hollino omo wawi ɗum OFOR jaɓanamo artiramo e meɗen o joganama en forage uji wona forage uji eɗen mahane tan
eɗin kedorono ala ko so ɗi mahama wattama e juuɗe men tawan ko eɗen joguiten ɗum no poɗɗen joguiten ɗi on formation enen fof en paami ɗum no feewi min dañi heen weltare no feewi jarama encore une fois on dit assez kono jarama kadi jigui ñokolo min beltima heen no feewi min mbawa jawde on noon min goppo formateur men o par ce que o holli min laamu nderago no feewi e raɓɓiɗinade e inne ko jooɗi ɗo ko e nder ɗiɗo village uji jeegom kawriɗi ɗo ɗe e forage uji mabɓe ɗi ko ɗum ɗo wonno komin jogui e daɓɓa hollidde on tellement ko min paami nafoore wonde heen nde min beltima kadi inchallah min podani on kadi amin jogori continde jogade komin jogi ɗo min jogorani wadde ɗum e nder 3 uji amen walla e nder bakane amen ala min continue jogade ɗum inchallah jarama ko gasi han kadi salam gérant o wi omo salmini onon kala goto fof indi mo wiyetode mum bon man li ma ciy wax tamit li ma ciy wax bëriwul quoi. ko haalatan ko heewani benn contribution bu ndaw rek laa ciy def. ko haalatan ko seeɗa difficulté yi nag ñun bëri na quoi difficulté gérant yi. omo anndi tan noon caɗeele keewi gérant parce que buñ la waxee yow yaay gérer forage rek. ayam han ko an jogi forage déjà loolu problème la. ɗon tan probléme joni parce que lu am rek dañuy wax ne gérant bi. kala ko waɗi wiyete ko gérant o lu am rek surtout ñi nga xamante ne amuñu formation bu baax. surtout ɓen ɓe ngannduɗaa waaɓe amen ni ngala formation ko fate mum waaw ñi nekk ci comité de pilotage bi xëy na ñooñu sax dinañ xam tuuti. o wi ko wayno comité de village ɓen kam no mbawi ngannde e mum seeɗa mais ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi ñu ci bëri duñu xam. kono yimɓe wuro ngo nganndanɗaa ko wonɗo waaw ñu loolu nag difficulté bu mag la si ɗum ko caɗeele mawɗe e maɓɓe comme que comité de pilotage nag ñëw nañ fii ɗon noon comité de village ari ɗon ñu xamal leen li forage war a doxee. ɓe nganndi niiɓe ko woni e forage no waano yaarude waaw buñ demee ñoom tamit ñu créer sensibilisation. kamɓe ne soɓe jehi ɓe mbaawa heen faamude yimɓe ɓe ɓe pinndina ɗumen waaw bëri na tamit ay dëkk yoo xam ne dañuy sollicité pour ñu defal leen ay extension ñu dem si seen kii village yu ndaw. no woodi gure keewɗe jiɗo waɗanede ɗiɗo station maɓɓe nder wureji maɓɓe loolu tamit dama ciy lancé appel pour ñu ci mën a jàppale rek. ɗum ne kadi ɓe kaala heen kala jiɗɗo noon jiɗo wallirde ɓe heen dëkk ak kaw yi métti na trop. dowrude ɗum no musiɗoɓe kamɓe ɓe nganndi heen hunde am nañ ci dara am na dëkk yoo xam ne moom amuñu ndox. ɓe nganndi gure keewɗe noon ɗo ngalaa ndiyam waaw képp ku si mën a jàpp. kala am ci volonté. kala mbaaɗo wallude ɓe heen waaw ñun moom on est preneur quoi. eɓe jiɗi heen wallede baax na ñu ngi remercier tamit ONG bi def kii bi. eɓe jaarno heen ONG formation ɓeɓe formation o initiative bu baax la quoi. ɗum ɗo ko hunde moƴƴere ɓe baax na je vous remercie merci. on jaarama merci Merci à tous les participants. on jarama noon tawtoraɓe ɗum nde C'est un plaisir pour moi de vous avoir toujours lors de nos sessions de formation. wi omo welti e ñande fof heeɓe jotondirde e moɗon tomin jogii jodde mbaɗi ɗum On ne finit jamais d'apprendre. wi hay goto gartota janngude Il faut toujours continuer à parler, à se former, à échanger pour notre avenir. o wi il faut yimɓe jokka haalde fo heblede e formede ha ko fate voilà Nous disons merci au formateur qui a bien voulu venir sur le terrain. o wi o formateur jarama kañum gaddo arde jamɗo arde ga hen Assurer la formation en langue o wi ha kadi waɗa formation e ɗemgal ɗum ɗo pour que tout et chacun puisse comprendre. ha goto e men fof faama kadi ko watte ɗo henna C'est déjà très bien. o wi ɗumen ko hunde moƴƴere J'ai aimé sa stratégie o wi no jaɓɓal ngal waɗi ngal omo yiɗi ɗum en tant que formateur des adultes. o wi heblowo mawɓe Je peux vous rassurer que c'est un bon partenaire. Il a très bien fait la formation. o wi omo assure on ko partenaire moƴƴo te kadi omo wawi wadde formation hebloji goɗɗi kadi ɗum waɗina bo Mais on ne finit jamais. o wi en gasnata Voilà, une fois de plus, vraiment merci beaucoup. o Je dis merci à la commune. C'est mon partenaire. C'est notre partenaire. C'est nous qui les avions mis devant. Bon, on va les accompagner. o wi ko omo jaara commune on ko ɓen goni partenaire amen ɗo ene e oɗo diwan Vous
transmettrai mon Dima Moubarak au grand marabout. J'avoue que le premier jour où nous sommes venus, quand nous sommes allés de Sadier, il a mis le doigt. Jusqu'à présent, on n'a pas eu de problème à Madiina. On est en train de travailler jusqu'à Kalifourou. Même un jour, notre pneu ne s'est pas créé. C'est vraiment vous dire merci beaucoup. On est toujours auprès de vous pour courir et pour que toute femme, chaque femme, ne souffre pas de manque d'eau. Voilà, je nous dis fort. Allez. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah waɗi kawri ɗo gila e ɓuure takkiɗe commune o ha e yimɓeɓe e nder wuuro ngo e leeɗe he halfinaɓe ko faati e ndiyam commune o onon fof tamo jarama e wawde on tawtorede fiiɗo ɗeɗo balɗe tati ɗe mbaɗɗen ɗo ngam ɓeydude gandal ko faati e ndiyam e bangguiji ɗi fof. En jettata so tawi en jetti Allah no fewi noon eɗen jetta kadi monsieur le maire Amadou Tidiane Baro mo ganduɗa hoorema ko kanko Allah ardi commune o e ene wayno adduyeji makko wonɓe ɗo ɓe fof minen ba Ablaye Sy en e conseil municipal tawtoraɓe ɗo ɓe fof min goni ɗo ko yamirore makko caggal Allah enenaɗo muɗum ko wona ɗum ɗon ko noon eɗen jetta kadi eɗen jettamo kadi no fewi e jabde mo kadi ne wawde gollodirde e ɓe ɗiɗo partenaire uji eɗen jetta kadi Allah no fewi e jabde mo kadi gollodirde e ASET ɗum ɗon so tawi wayi ni tan eɗen gandi ɗum ɗo fof ko haaldede hawre kadi ne fotte famodire banggueji ɗi fof ko ɗum addata ndeɗo nafoore walidani eyyi ko wona ɗum ɗon ko noon vraiment no kaw sen winani ni en jii ɗeɗo balɗe ɗe gonɗen ɗo ɗe nafoore keɓɗen ɗo ɗe en nani ɗo kadi ko en meeɗano nande en paami ɗo kadi ko en meeɗano famde siki hannde o so tawi enen fof en kuuri en kutorima ko keɓɗen ɗo ko hakkude ganduɗa hoorema comité de pilotage kañum e gérant mi sikkani hankkadi so tawi ma wat probléme to banggal toon kadi heddoto noon ko eɗen ñaaguiɓe kamɓe kadi partenaire uji ɗi ɓe ɓeyɗo kadi wattude haqqille e commune o kala to ganduɗa hoorema nokku woni kala branchement bawɗo wonde e nder commune o taw jomum enen keeɓa hen humpito hono ko keɓɗen ɗo ko faati to banggal ndiyam won dilloɓe ɗo ko faati to banggal courant won dilloɓe ko faati to banggal gueɗe goɗɗe kala hen hunde ene namdi gandal e so tawi en keeɓi ɗiɗo formation ngaji tan ene mbaɗa ene balla en no fewi eko gonɗen e gollade ko e ɗum tan woni ko ñaguiɗen partenaire uji ɗi ko en beltima no fewi ko kaw sen wini hay hunde kadi mankani kamɓe kadi jooɗiɓe ɗo henne ASET ɓe ɓe mbaɗi golle mabɓe ha timmi hay hunde mankani eɓe gara e air eɓe kadi koɓe gadodiri kadi ne e population fodde hawluɓe ɗo ɓe kadi ɓe waɗi ɗum respecté ha timmi eɗen jettaɓe no fewi eɗen jetta no mbiɗen ni kamɓe jigui ñon koɗo eɗen jetta kadi ne ganduɗa hoorema monsieur le maire bawɗo rokkude en autorisation ha mbawɗen wadde golle ɗe haaɗe jettiɗo e vraiment Allah jarama on jarama kala noon kadi ko jiiɗon ɗo e gila golle ɗe puɗɗi ha e oɗo ñalawma hannde hunde tan ko ɗisi wawde firtade on e nder saalo walla e nder commune o fof emi ñaagui kadi yafuya ganduɗon wona ɗum wonno anni amen mata ko noon tan Allah holliri yo yaaru vraiment min beltima no fewi Allah jarama on jarama Tu disais c'est comment? Mais il va falloir que vous arrivez à les expliquer ça au niveau local pour que chaque fois l'animateur pour qu'il puisse comprendre ce qui est écrit. Donc, tu avais fait ça par deux, non? Oui, pour les comptes de pilotage. Il y a combien de gérants? Bon, on va symboliquement prendre des photos. Oui. On va donner au maire pour et de donner à un groupe. Oui. Et puis le reste, on va distribuer. Ouais, c'est bon.
Monsieur le maire. Je me mets là. Non, on va tenir symboliquement. Ok, on va des photos. Ok. Ah, ok. Des photos. Donc, c'est le maire qui va donner à un gérant. gérant. Après, il va appeler les SO Sahel. Donc, le maire va te donner. Voilà, on va prendre des photos. Après, on va discuter. La photo, hein. Voilà. Un instant. Super. Voilà, c'est parfait. C'est bon. On donne à qui? Il donne à l'autre. Au comité de pilotage. Voilà. Mais il faut que. C'est bon. Accepte donne à quelqu'un. C'est bon. Accepte donne à la mairie, oui. C'est bon. Vas-y. C'est bon. Président Azifor. Président. Ça, c'est mon ami. Ton ami. Il a couru beaucoup dans l'eau. Voilà. Merci. Maman Diorla. Ah oui. Je donne à mon ami. Voilà, je donne à mon ami. Et c'est MPF. Voilà. C'est bon? C'est bon. Merci. Aynu Madi. Barkat. Botare ɗon baraman alaji def ñaan ñu jàng faatiha ak salaatul faatiha ñu ñaan yàlla bi ñuy jàng fii yàlla ñu dégg ko Padam hikmaro ko wona mi ko ternal. bismillah Ibe duwaw.
فاتحة صلاة الفاتحة. آمين. آمين. On ɗaccira kono konon bottari on ɗaccira.